Kokena ari mon mon Rebe Africa Hayo yam yo Hayo yam ye Hayo yam yo Hayo yam ye Hayo yam Rebe Africa Nyarama Nyarama Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pin TV caggal jettiɗen Allah en juurima Hammadou Toubar Ɓuuɗoyi nder jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasil men Nurdina Hamad Aloure gorko mo Daara Halayɓe e ndewre makko en juurima dendagal seeɗa ɓe Fuutankoɓe en jetti Allah kadi hande dokkuɗen cellal hokken coftal ha mbawɗen arde jodnade bandiraɓe jonde men nde kewɗen jodnade bandiraɓe kala saaha émission men Debbo Africa taw ko ɓinguel moon baɗiraguel moon Nini Kemi wiide Sali Dia debbo mañam liidu bani buuɗi sippa toroɓe sippata jaam ndi heewi ɗe wonde on en beltima kadi hande tigui e invité ɗo debbo mo ganduɗa ko Debbo Africa tigui debbo tigui notiɗo inde muɗum kono kadi taw kadi Allah waɗi kadi ko tokara meɗen e banggue inde kono kadi ko tokara meɗen kadi e banggue yettode walla mbiyen ko ɓi bam meɗen on woni Salmata Amadou Dia debbo mo doɗel manggo kono tigui ko yayde yanke tigui gana gonɗo ɗo e nder Pin TV kanko tigui hande woni invité meɗen Salmata Amadou bisimilla ma émission men Debbo Africa. mi wima mba tokara kadi ko ɗon kadi ndewammi mi salmina dendagal yeeɓiyankoɓe émission Debbo Africa mi salmini ɗumen mi juurima ɗumen kadi ko ɗon kadi calminirtumi dendagal duɗel naaɓe to goni e kuuɓal taw calminali ɗi dewnirmi ɗum koye ceerno men ceerno Mamadou Abou Dia ko noon kadi calminirten ceerno Nourou Ly to Daara Halayɓe monɗa wonen halifa men en ñaguinimum Allah julde balɗe e moƴƴinde e battane kadi calminen dendagal mo ganduɗa nan ɗo e nder Pindi TV ene liggo hen ha Liberté 3 to ganduɗa ko toon tigui jooɗiɗen toon woni jaahrigui men Sali Dia mi weltima kadi invitation min ɓuuri weltade wadde ko bellama peccaɗo Seydi Dia e rendude ma tigui jonde wadde noon en jetti Allah kadi en jetti tigui ardiɓe galle ɓe bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia en calmini ɗum en juurima ɗum ko noon tigui mawnum Harouna Moussa Dia ha toto Burkina Faso kawi meɗen directeur général Kawou Samba Diop salminama juurama ñaganama Allah moƴƴere ko ɗon dewrten calminen personnel Pindi kala e kuuɓal wadde noon hande Salmata Amadou Dia so tawi min invité mo ɗo ko gonga won toɓɓere no joguiɗen min jewti hen min jumpu hen toɓɓere fande e banggue o rewɓe hande ko ɓeydata terɗe mumen ko kono haade men naddu toon emin jiiɗi yeeɓiyankoɓe e Debbo Africa ganda seeɗa e parcours Salmata Amadou Dia hol Salmata Amadou Dia kadi holɗo Salmata Amadou Dia jibina holɗo janggui hoɗo rewi haw yetti hande ɗo e nder Pindi TV ko noon mi weltima e namdal ngal tokara Salmata Amadou Dia ko doɗel naajo ko toon jibina ko 4 mai 1993 toon e doɗel ko toon jignaɓe men goni jignaɗo men debbo nan toon jignaɗo men gorko kam ruttima e joomum en duwanima momo en duwanima kadi dendagal mayɓe julɓe ko heddi ko jangguɗen ko doɗel toon mbaɗɗen primaire men toon mbaɗɗen kadi 6e ha 4e on peut dire après ummiɗen toon paɗen Mboro toon tawoyɗen toon mawnum bam men ne wiye Sanda Dia en calminimo de passage toon jangguɗen toon keɓɗen BFM men keɓɗen toon kadi bac men caggal nde keɓɗen bac en 2013 2014 nde garten ɗum mbaɗɗen orienté département philosophie en mbaɗi ɗon 2 ans kadi hawri e nden université ni Moussy nde woni section unique ha étudiant goto saɗa teski wara toon ne wiye Bassirou Faye caggal mum noon hankkadi mbeɗa andi journalisme ko passion yam depuis 4e mbeɗa waɗanno incarné on ɗon ngal ɗon meccal mbiyen ko nden jami mbaɗimi formation en journalisme et communication caggal mum moom machallah mi waɗi pas mal de stage mi woni Yegle TV mo Ceerno Lo mi woni Mourchid TV mi woni ɓamtare men ɓamtare FM doɗel mi woni kadi e site uji goɗɗi ɗi ganduɗa mi waɗi hen stage machallah ko adi mbeɗa ara Pindi mi woni kadi Safina a woni Safina wadde ko Safina tan gummiɗa paɗa Pindi caggal nde ummimi Safina nde noon ko nden garmi Pindi directement Allah jarama oɗo parcours baɗɗo riche machallah Seydi Dia e ko yitnode namdadema seeɗa beele jangde ma waɗino facile par ce que ɗen gandi hande ko wiyete ko ɗeɗo balɗini en yewte hande jangde sukaɓeɓe ko gonga hande ni ɓuuri yarude yesso e hanki kono hanki meɗen seeɗa so duttima caggal jangde suka debbo pour o jangga haw heeɓa bac makko ko caɗele par ce que o janggi seeɗa so heeɓi duuɓi ɗo foti nadde dewgal wiyete komo nane dewgal walla hay so wona dewgal guila e liggueyaji galle hay fo hen sahaji ko ɗum hiɓata jomum so foti janggude wiye ka poɗɗo defde bottare ka poɗɗo defde hirani ka poɗɗo wadde liggueyaji galle ha dartana ɗum e nder jangde mum walla wooda ko tardine jangde mum beele an e rewane ɗum ɗo
ko noon Sali Dia ko kalɗa ko machallah ne woodi kadi ina yiye kono minen kam walla min mbiyen mi dañi chance mo ngannduɗaa mi dañaani on ɗon probléme bien vrai que mi leeli nadde école par ce que mataw ko course heewko tan wonno e amen amin leeli nannede école ko caggal mum ko nenam sa ƴetti pellital nannoy amen école nden babiramen amen sa jabani mbiyanno ko hoto min jaa kono finalement min battindi nadde école kono kam min ngala hen caɗele par ce que de 1 primaire ɗo min naari ɗo kañum e galleji amen takkodiri a yaltat tan naata demal école ngal collège kadi aussi mboɗɗa ko ɗon e wuuro he wonno nde jaltumde kadi paami kadi ko galle amen toon kadi machallah bamam gonɗo toon o ko janguinowo encadrement moƴƴo min daññomi mbeɗa jangga normalement hande garmi ga ko foof mi ala on probléme ɗum soko Allah machallah eɗen ñaagui Allah kadi rewɓe heddiɓe foof yo mba hono noon mbasa dañde probléme e jangde mumen ha mbawa janggude ha daña ko dañƴa ko keeɓa bagguji mumen ha mbaɗe orienté banggue mo jiiɗi yaruɗo ha kadi keeɓa place uji men hande mbatta liggade hono Salamata Amadou Dia Salamata Amadou Dia caggal nde min gandi seeɗa e parcours gurdam ma kadi ko parcours baɗɗo riche a waɗi ɗum résumé ko ganduɗa min paami hol Salamata Amadou Dia guila fuɗɗorde mum ha ɗo hande ɗo yarata eɗen jiiɗi hande tigui nadde e nder toɓɓere meɗen haade men yettoyade toon noon ko duwanade kadi e salminde sehil meɗen mo ganduɗa Fatoumata Ba debbo mo Gambi ene sankora yummum on fof ne andi sankorede neɗɗo ene foori kadi neɗɗo bawɗo wonde fof so tawi yalta ma taw ko jeeyaɗo e ma ene muusi ala ko hannon ko yummo Salamata Amadou tawno yummo ene foori e ɓiɗɗo yummo kadi ko goto ala lomto wadde eɗen mbiyamo Fatoumata Ba en duwani mamum en duwanima dendagal famille mabɓe no woruno dendagal famille babaɓe fof wonɓe to e Gambi kono kadi ko ummiɓe to kadi e Mali gaari Gambi kam fof en duwani mamaɓe nde Allah yurmoto yaafo jinnaɗo jaaɗo Allah hannamo aljanna en ɓoye sakkanademo e downademo kamɓene yo Allah hokkuɓe ɓerɗe no ɓe muñiri Salamata Amadou woni no mbimi ni hande eɗen gaare hande won phénomène hande kesso kewɗo kadi ko hunde hulɓinide kadi eɗen gandi kala ko kewe rendo ngo fulɓe mbiyetaki ngala hen eɓene nder yamani kaɓe ɓuuri hen hewde kono eɗen jogui sukaɓe ganduɗa ko innocent uji kala ko jii hande dans les réseaux sociaux cikkata ko ɗum woni vie réel cikkata ko ɗum woni ko moƴƴi ko hayso moƴƴani ko ndewat hen ɗum noon moƴƴata ko enen jottoɓe téléji ɓe radio ji ɓe kalanen ɓe mbaɗen ɓe sensibilisé guila ɓe narani hen ɓe loro nannoɓe hen ɓe sen mbawi ruttitade duttito ɓe narani hen ɓe ne mbasa nadde hen woni holɗum woni hande won rewɓe hewɓe ɓeydoɓe terɗe mumen mi jaafen konngol won wiyeteɓe ne ɓooda tote mumen ene waɗi ko watte hen mbaɗani ɗum ma artu hen ɓe mbiya ene ɓeyda inɗe mumen ɓe mbiya hande kala ko fayete tergal debbo ene wawi ɓeydude ɗum holko kalanta hen yimɓeɓe machallah Tohara ko tem baɗɗo fayida ko tem mo ganduɗa kadi ko actualité ko tem mo ganduɗa ko guuraɗo ko goɗɗo e rendo meɗen ɗo surtout to banggue rewɓe ɓe en to ganduɗa hande moni foof so wiyata ko so tawi dañani yesso dañani caggal on haydara hande ala ko ɗum woni ko ganduɗa pusata yimɓeɓe ha mbaɗa won gueɗe kutoro won gueɗe ɗe ganduɗa tawa ganda conséquence uji gonɗi caggal ɗin ɗon saabu sa yi hande jomum ko yeeyoɓe ɓe e réseaux sociaux ɓe ne keewi yeeyoɓe poɗɗe yeeyoɓe leɗɗe taw ko teyuji mbiyan yeeyoɓe machine aji par ce que won wiyoɓe ne pompe won mo ganduɗa ko chirurgie nannata hen ko ganduɗa ko comme genre éponge wiyete wonata ɗum ɗon jomumen ha ɓeyda koye mumen ɓeyda inde mumen ɓeyda caggal mumen hande sa ƴeewi ko mbiɗa ko kala ko jiiɗa fulɓe ne naata hen te toujours sen naati hen enen ɓurata hen so ko wiyete roye dakka en ko enen ko ɗum woni ko mbatten tawa noon jomumen kumpitaki holko woni nder hen ko probléme ko hay yeeyoɓeɓe est ce que aɓe gandi tigui ɗum ɗo so neɗɗo ƴetti ɗum holko jibinanta ɗum par ce que ɓalli kadi potani Tohara saabu min mbeɗa wawi wadde ɗum ɗo ɓandam jaaɓa an mbaɗa taw ɓanduma jaaɓani kono ɓaade mi waɗi feewi tan mbiya an a waɗat tawa noon wona ɗum ɗon ko ardi foof wattude neɗɗo hakkille ene jeeya hen par ce que oɗo feewi omo jogui forme moƴƴo minne wadde yomi wat feere foof e fejande hami daña minnene forme moƴƴo saabu hande yimɓeɓe foof ko ɗum woni ko mbaɗi concurrence alors ko moƴƴani par ce que toujours ine waɗi ine jibina hen ko boni ko on jibina rafiji ko wayno cancer en ko wayno diabète en par ce que produit yimɓe mbaɗata ɗi ko ɓuuri hen hewde ko waɗi sukara aɗa waɗa ɗum utilisé tawa a anda balɗe gadana ɗe fewnduma cikka ko an woni hen tawa a anda ko heɓori jibinandema janggo e jaam pina jibinanma probléme tawa ka miskino a alana ɗum doole wonta kadi lora hoorema lora koreji ma yimɓe jooɗo kadi ina ñaago balle ko cafrirma ɗum ɗon ko ganduɗa ko réalité mo yimɓe guuri mo réalité mo ganduɗa yimɓe mbaɗi Tohara ko ganduɗa yimɓeɓe ala ko ɓeydi ɗumen pusde wadde ɗum surtout artiste aji ɗin
somi wima artiste aji non ko banggue mogoji jaraten par ce que hande jomumen sen ƴetta yimɓe ɓurata wawde mbaɗi casting ɓurata wawde tumnade koye joom formoji en joni noon an sa yiiɗi yiitinede a yiiɗi annene nadde hen mbiya wadde minne yomi dañ forme walla aɗa yeeɓa neɗɗo o mbiya oɗo neɗɗo forme mo jogui o ne welimi mbeɗa yiiɗi dañde ɗum toujours jomumen no mbaɗirte commenté mbiye ina jooɗi forme uji ina jooɗi teint uji jomum fina adda produit ji mum fawa taw humpitaki produit ji taw ni hutotaki ɗin produit ji wima sa yiiɗi wadde no mbami ni ko ɗiɗo produit ji kutortumi sa yiiɗi dañde teint mo joguima ko ɗiɗo produit ji kutortumi an a yi omo wayno anne mbiya wadde ko gonga cooda mba mbiya aɗa waɗa taw wona kanko ko holluma ko wona ɗum woni ko wutorto ko ɗum ne heewi to hara to banggue réalité ji aɗa andi joni ko kalta ɗo ko hay hande won fulɓe jiiten en mbaɗa directeur uji ene wonde banggue TikTok o waɗa direct jaltina produit uji mumen mbiya ko kañumen defara sa ñaami ɗum ene ɓeyda endi ɓen mbiyane ɓeyde dotema ɓen ɓeyda ɗum ɗo ɓeyda ɗum ɗo taw ko yimɓe ɓe ganduɗa enen ni koyemen eɗen gandu ɗum enen gandi wona gonga wona ɗum waɗata utilisé ko ganduɗa an sa ƴetti ɗum ka lorowo hoorema sa ƴetti ɗum koko waranma a suusa ɗum ƴettude a ƴettinta ɗum ɓiymo jibinɗa ƴettinta ɗum ɓiyuma ƴetti ɗum woɗɗe ɓe ganduɗa ko fulɓe hono ma par ce que enen foɗen gandi sa neɗɗo waɗi direct tan haala pular haaldata koye fulɓe hewani yeeyde jolfuɓe hewani yeeyde bamarankoɓe ko fulɓe jeeyata fulɓe hono ma jeeha aɗa loru ɗumen kadi ko wona ɗum ko hay sinno noon ko joguiɓe hande doole ɓe yahoɓe caggal leydi ene mbaɗoya opération uji woni mbiɗani nana hen plastique uji beele en daña dote ɓene change kine ɓene change ko ɗum en jii kala wannoɓe ɗum ɓurɓe jogade jawdi e aduna he hay nokku wattinani wattinta battane mumen fof ko bonde koko dafa ha aduna mumen fof boni so tawi ko ponno wurde duuɓi temedere walla duuɓi capanɗe jeetati wurta hay duuɓi capannayyi maayo ɗum noon ko yimɓe jiiri guite mumen ɓen ɓuuri en jogade jawdi ha wayno leydi donki wawde waɗa ɗum waɗa réussir ala haala ko enen miskine ɓalɗe joni noon enen tawde en ngala doole pour yaade waɗede opération uji ɗi ɗon yimɓe cooda ko produit ji ganduɗa jara ko 6 000 en 5 000 en wiya ɗum ɗo ko poɗɗe sa yari ma wot ko naftuma ɗum ɗo ko tewuji sa yari ma wot ko naftuma ɗum ɗon noon Salmata Amadou ko wiide bandiraɓe walla e wiidema an Salmata Amadou hande jooɗiɗo aɗa jooɗini ɗo bandiraɓe pour wawde haala mbawen yewtude ɗum ɗon beele hayso wona pour castingaji ɗi beele wona rewɓe hande hewɓe cikkuɗa jogaki complexe so jiiɗi dañde worɓe walla ko way noon ene jiiɗa worɓe hande mbaɗa attiroye mumen walla ndesa ɗumen walla goɗɗum ene jarani ɗumen wadde ɗum beele gorko ene jarani debbo wadde sacrifice uji ɗiɗon wiide aɗa ɓeyda terɗe ma beele gorko ene yima yinma wiya aɗa yooɗi beele oɗon gorko so tawi o naata e ma so tawi a rafama ma o heddo e ma effectivement ko kalɗa ko gonga won banggue mo ganduɗa ko ɗum woni ko woni hen ko wonɓe ganduɗa ko complexe jogui eɗen mbawi ko complexe par ce que no Allah windirma ni mbiya ɗum ɗo yonanima fewanima walla joni jomum yalta eɗen gandi no mbaɗen tan aadaji men mi yalta tan mbiya kam ƴewno mbaɗani aɗa wayni hen an aɗa fooji aɗa ɓawli aɗa gasi hay forme woto feere ummonɗa hoorema mbiya kam noon an joni andi mbiɗa kam ɗo peut être mbiruɗa kam noon ko gajade golle puyɗe mais min mo mbiɗa noon o affaire o nanggui kam mi yaaha mi jotto mi wiya ƴeew tan kaari wi kam ko mi danto mi wiya kaari wi kam ko wodi ko gonga tan mi ƴetta téléphone am mi connecto mi yiya hen hunde tan mi waɗa commande mi sooda par ce que yum ɗumen par ce que min jaggumi wadde ko peut être no mbami ni en no ko takma yiide kalɗa ko ne wawi taw ko ɗum goɗɗo yiyata haalani walla ɗum tagui worɓe garani e yam mi dañani gorko affaire aji ɗiɗon ɗum noon jomumen miijoro hono nda noon puusa ɗumen yaade ha cooda ɗin ɗon produit ji kutoro pewda ɓalli mumen ha wayno jaam potta e baɗon no Djiby Dieng wima ɗe balɗe kam ko memata andi kam ɗe balɗe ko yeeɗa ɗumen mo jogui ma cikka noon hankkadi mbiya yo koni ɓaade mi meeɗa mi fottatano e kaari wiyami ni en fotte kaari wi kam ni wadde ko ƴettumi ko gonmi koye lawol moƴƴol ngol alors ko taw gonɗa tigui koye ɓeydande hoorema rafiji daña Djiby Dieng janggo e jaam ara wiya mbeɗa yinma mbeɗa resma sa wonde mum balɗe dafeɗa so paari tigguma ha muusa nawtanma koreji ma par ce que holko rafma ko ɗin ɗum produit ƴettaneɗa woni ko rafma ko min mbiyatmi ɗum jarani jarani hande neɗɗo no Allah wonmani woppir noon hoorema sa yiiɗi hay goɗɗum entraînement ne woodi jomum ne wawi wadde entraînement pour garder la ligne pour
tittina ɓanndu mum wasa yawde nawinde hoore mum ɗum ɗon taw waɗani won produit tembe sikki jiɗɗo mo tohara on ƴewata forme ma on ƴewata kadi mbaddi ma ƴewata cofdam ma ƴewata jondam maɗa ƴewata ka laƴo ƴewata koyɗi joguiɗa wi ƴewata ka ɗokko ƴewata ko guiɗi ɗin joguiɗa mbeɗa sikki yidde yahata ko haaju mum wonko calculta kono kala ƴeewowo e ma hunde yiɗirma ɗum ɗon on wona mo manki yidde momo heddata ɗum wonko sohlema ɗum ɗon ko pare maɗa ko ɗum woni ko woodi ko tohara mo yaha lawol makko par ce que ande en kaali ɗo ha kalden haala hande gorko yima wima ande machallah naatema kono ñande defeɗa fof o peete ɗon te so oppidima ɗon ko an andete hoorema ɗum ɗon neɗɗo yo gomalla kadi ko idi fof ni ko so tokara ko dagaki ene hargaki de Allah yiɗa ɗum en tant que juulɗo aɗa yahat ɓe terde ma wonen kadi ɓe ganduɗa tokara hayso wona banggue yerde nde wonɓe ganduɗa jogui ko kilotaji wiya joni noon wiyeteno e nden kiltaji jomum ɓorno sa ɓornimo comci tan tawi en yooɗi min kam mi yii ɗum ɗo jiimi ɗum ɗo maymi ko jeele par ce que won neɗɗo mo ganduɗa mboɗo yiyanno ɗum pour min kanko ko forme joɗɗo jogui mi anda par ce que ɗo jiimom fo nden oɗon kilo ɗo ɓonto joni noon ha woodi won tournage uji ɗi min gonno tan ha caggal muɗum tan joni noon min jooɗi min jewtani tan mbimi woro oɗo kay kanko ham ala ko yoɗe makko sona forme o ham machallah ɓe mbi hey hay forme o mbita awta haala mbimi woni ɓe mbi ñanden min jiimo ɗo ɓonto nde hoto ɓonto ko kilotaji mbimi ha ɓe mbiye mi wadde forme ji mbi forme mo jita o fof ko montaɗo wadde nden ko kilotaji wiyeten joni watti wiyede ko hay endi ene waɗi ɗe ganduɗa way kon comme no genre nguru ni so jomum monti ɗum cikkata ko nguru muɗum ko sicce ngaji ko sicce ngaji nguru mum jomum ɓonno joni an so tawi a ƴetti dote a poosi a ƴetti ende a poosi sababde abouba yima yiɗirima sababde ɗum so Allah waɗi dewgal on desodiri ɗum fof ka guittowo sa ɓorima tan de abouba wiyata na on jiinoy non tan de jomum wiyan ma heddo haala ɗum ko ɗon tohara ko funtude hoore mum ɗum wona neɗɗo wona goɗɗo puntanade ko an en personne an woni funtude hoorema mbeɗa sikki sa ɓornima kilote baddo ange sa ɓornima sicien mo ganduɗa ne ɓeydanma yeeso ma taw gandu an réel aɗa andi ɗum ɗo wodani ko artificiel woni ɗon sa itti a huccire dandorgal aɗa andi wona an woni ɗon a yalti yimɓe ɓe mbima ho ha aɗa andi hoorema puntuɗa a puntani goɗɗo ɗon ko neɗɗo ko hoore mum funti ɗum no wadde yo yimɓe gartir hakkillaji mumen ganda aduna ko haydara donc ɓuuri ɗum han surtout hakkude debbo e gorko par ce que tawi kam ka ɓontoɗo ko wayno Salmata Amadou so yima ko debbo hono ma wiya aɗa yooɗi forme kono joom galle ma hamboɗo sikki mo keddotoɗa an onon tan ɗiɗo e suudu o so leldo yonti ma andu kam tawi ko indi ma joguiɗa walla ko doto ma joguiɗa te bonni dewle kewɗe par ce que a jii action ngaji mbaɗi noon surtout wonɓe caggal leydi ɓe kadi eɗen wonɓe caggal leydi ɓe ko kalta e mabɓe won mabɓe jooɗo toon tan jeeyi yimɓe ko wayno Salmata Amadou Diani jooɗe e télé tan machallah tan hankkadi mbiya ko ɗum woni hen a yiyani jomum meeɗa yindirde face à face anda jomum ƴama jomum gara ndesa jomum taw Salmata Amadou Dia mo jiiɗani joɗini e télé o ko woni ko guila dow ha less ko ɓuuri hen hewde ko wiyete ko ene ɗi koko poosa dirtoɗe ko poosa tawi a ƴamirima ɗum sa risima est ce que ngal dewgal ene yaha mbiyata tan ko wona o jiinoy ɗum tan wattinte de mo jiinomi o wona kañum tawmi ɗum mo ƴamnomi o wona kañum jiimi ko ɗum tan wattinte balle ɗiɗo gonɗo toon dugdon mbaddon jomum wima ya en jafodiri ko ɗum woni à l' origine de ko dewle kewɗe nanɗo en jomumen mbayrata ko ndesodiri janggo lewru walla lebbi ɗiɗi mbiyeɗa kaari en ceeri joɗɗa aɗa imagine ko hi ko rendini ɓe mata dewgal ngal ko contrat wona contrat wonko jomum haalduno e neɗɗo o walla wonko yino e makko ɗum puusimo hen ittima ɗum tagui mi wiide ɗum ɗo so tawi neɗɗo yidori ɗum neɗɗo on ɓe sikki nden yidde ne heddi par ce que ko ganduɗa ko artificiel jiɗirɗamo walla won gueɗel jiɗirɗa e makko ni tan ko ganduɗa ko éphémère wadde ɗum ine heddi nde sikki tan naturel o ɓuuri moƴƴude to hara ɓuuri moƴƴude donc mboɗa andi hankkandi en goɗɗoyi e nder yewtere meɗen Salmata Amadou Dia hol conseil ji dokkata rewɓe en tant que hande debbo une femme exemplaire woni no mbiɗa ni hande hayso wona ɗiɗon produit ji so neɗɗo yiiɗi fewnude ɓandum no wawi fewnude ɓandum muɗum piyana ɓandu ma e dow dejja haqqille piyana ɓandu ma e dow won ñameje ganduɗa aɗa wawi ñamde ɗum ko wayno mbiɗa sport wadde sport en ko way noon hol conseil ji dokkataɓe ɓe ganduɗa ɓe mbawi rewde ɗon ɓe peena ɓalɗi mabɓe ɓe mbayi no poti wade machallah taw kadi ɓe bonnata ɓalli mabɓe ɓe gaddanta koye mabɓe rafiji ɗi ganduɗa ɓe mbawata ɗum safrude effectivement conseil aji dokkanmi bandiraɓe ɓe tan ɗin kadi ɗi dokkanmi hooram ɗi ganduɗa wasde kam utilise produit ji ɗi so dañama ɓuuri produit kam mo ganduɗa an wona docteur windanma a yahan pharmacie coɗɗa jiiɗa kene yeeyi e réseaux sociaux jeeyo o anda ɗum koye réseaux sociaux jiiɗama hay saɗa sooda a yiyatama a neldat halisma
livreur addanma janngo e jam sa dañi hen probléme a wawi wiide ko o wonno par ce que fof koko à distance ɗum noon wadde ko mbiyammi bandiraɓe ko yo ndento won gueɗe ɗe ganduɗa moƴƴani par ce que tohara mi rokkuma hen yeeru ko min mi yeeɓi témoignage goto suka debbo o haali o wi kanko o alano ɓandu sewno hay goto yiyanimo ɗal affaire o jaahimo muusimo o ƴetti des produits ƴetti poɗɗe omo yara o wi no ƴetti poɗɗe omo yara machallah o udditima o dañi ɓandu o dañi forme o dañi ten o wirti foof ɓe mbiyamo a yo temps e loylaaj an ɗe balle kam ko memata ko hollum mo joguima ayi machallah haydara o sikki kanko o wari gaynde nde o woni hen o woni hen o woni hen o wi ha jour goto o yi o wone rossade o wone rossade o anda ko rostinimo koko hulɗum nden o yeehi hôpital o tawi ko baɗɗo ko diabétique ɗo dal o diabétique ɗo te diabétique makko ne woɗɗoyi ko namdi ko kadi o ala doole o ari omo waɗa témoigné omo ñaago omo ballal nde yimɓeɓe ballatamo beele mawo dañ tigui ko ganduɗa omo safroro kadi o hokkori hen yimɓe waajuyaji nde ndento ɗo woni produit neɗɗo kala no mbaɗa woppir noon hoorema kala no Allah windirma jagguir noon hoorema ganda ko noon Allah waɗi ko noon Allah hoddiri ko heddi ko ñamele ñameten ɗe enen fof eɗen gandi ko excès sa ɓurtani sukar tan ko ɓurti lamdam so safani lamdam safani bouillongaji ɗi mbiyeten ko welani so heewani nebam sa tamani mara ha simti mbiyata ko welani ɗum ɗon noon ɗen ñamele ɗe ndendinten rokkata men ɗin ɓalli gueres heeway men mbayano ganduɗa wona noon jiɗirɗa ɗum ɗon fof e wani noon so rumini fa sport ya dogoy walla jaaha jandoyɗa ɗum ɗon déjà ko addi fof ne moƴƴe ɓandu kadi ne moƴƴe cellal ma ittane ustane sukara ustanma lamdam kadi aussi itta graisse ma kadi hokkuma cellal so ronki ɗum saluji ne goodi jomum yaha winditoyo sal waɗa sport tawa ko ustude ɗin ɗon ɗen gueɗe gonɗo e ɓandu ma kono noon kadi e nder saluji ɗi to hara won aroɓe toon rewɓe waaɓe no yab ɓen hay jippinde gueres tan wona ɗum woni tan fandare mumen ko formoji ɗi ɗum ne lepti yimɓeɓe caggal o e yesso ngo ina tampini yimɓeɓe saabu hayso jomum ari so jomum ari wiyata min gar mi fewndiri ko caggalam e yeesam firti ko on nde ummoto galle mabɓe nde objectif makko wonno ko arde ƴewde forme haaju makko kanko cellal ngal d' abord calculani ɗum o andani hay sport ene hokkamo cellal walla en ustanamo sukara walla lamdam kanko ko caggal o koye yesso ngo ɗum ɗumen wadde ɗum hankkadi yimɓe jouyi ɗum e hakkillaji mumen ha ganduɗa hankkadi jeeyama e men kono yo yimɓe gartir hakkillaji mumen ganda koko gasar koko ɓennar aduna e judde koyngal ko mbawɗa wadde ɓanduma banduma ko fof so duuɓi ne jaaha tan nayi wonat koye ar te so nayi o ari tan rossat ha laawi ko cugagu ngu wonno ɗon ko ɗum noon wadde Sali Dia to haram yo yimɓe ɓe gartir hakkillaji mumen ganda aduna haydara wonani ko wirto ɓenna tan won ɗon a jarama Seydi Dia haɗomi artude ma hokkuma konngol mbayniw ko wiide bandiraɓe kadi ko ɓuuri hen hewde kala ko loori neɗɗo ko bandum heewi lorde ɗum surtout enen rewɓe eɗen keewi yiide neɗɗo tan mbiyeɗen eɗen pamde ɗum mbaɗa ɗum minimisé goppen ɗum ɗum mbaɗa heewi wiide ni so neɗɗo wi kam an aɗa fooji mi wiyama beele no ɓuttimi nde a wi kam mboɗo ɓuttimi an aɗa ɓawli beele no gojjumi nde mi yima a wi kam mboɗo wojji so jomum yima aɗa wayno jaam witama noon de an de machallah aɗa wayno jaam ala witama aɗa wojji witama aɗa ɓuttiɗi witama aɗa yooɗi kono ñande jomum yima fo aɗa dorti an kam ko woni an ko aɗa fooji koye an kam koto aɗa selli an kam waɗa probléme mo gonduɗa ƴetta probléme ɓeydana jomum debbo so wiyama aɗa fooji tan walla aɗa ɓawli tan sa rena so lelima ñande hen oɗon jamma wona ɗantoɗo ɗum noon tagata jomumen yaade ha mbiyen ƴetta poɗɗe en ani ƴetta produit uji ene mbaɗe e ɓallu mumen ɗum noon noon yon gandu mbaye no Sali Dia en mbayni min de kam bindumi hono ko yawi fooji so neɗɗo wi kam beele mboɗo fooji mbiyamo beele no ɓuttinomi nde a wi kam mboɗo ɓuttiɗi neɗɗo kay so wone aduna he sa fooji hande a ɓutti tan janggo pooƴa wona pour probléme walla goɗɗum kono ko aduna wayi noon hen saahaji aɗa wona e coono tampa a tampi liggueji tampinma pooƴa hen saahaji jooɗoɗa poftoɗa haqqille ma arta ɓuttiɗa gojja ɗum ko aduna tan hay période uji ne mbayi noon ɓe ganduɗa so ndungu ari ɓawlat noon mbawmi so ndungu ari komi ɓawlo kurum mo anda foof anda kono so tawi ɓuuɓol ari tan wonnoon ɓuuɓol ɓurta wawde ñamde ɓurta wawde foftade kadi ɓuuɓol wonnoon a yiita nangue a wojjat ɓuttiɗa waɗo yoɓe gandu yimɓe ko noon mbayi koye période uji won période uji ganduɗa ɓuttiɗa ɗi gojja ɗi ɓawla goppe yiide yimɓe oɗon mbaɗa ɗumen minimisé ha ene ganduɗa ene jarana ɗumen yaade en ƴetta produit uji bonnoɓe ɗumen gatti haqqille sukaɓeɓe kadi o gattata haqqillaji koye mumen taw kala biɗo ene famni ɗumen aɗa fooji aɗa ɓuttiɗa aɗa ɓawla mbasan wadde ɗum haqqillaji moɗon onon gardon ko wone mon ko gardon ko Allah hokki on ko ñaamon jaron
poɗɗon wadde ko mbaɗon won jiwuji walla won ñameji saɗa ñama ɗum ma dañ ɓandu ma no foti dañi tawanan addama graisse par ce que mon foti andi dañde kadi ɓandu ha wona wuuf waaf ko caɗɗel tan addantuma awa ɓonnade comcol ha feewa awa lelorade no fewiri awa joɗorade no fewiri wadde noon neɗɗo yo gardu ko Allah waɗe muɗum ko garda ɓandu ndu Allah waɗe muɗum ndu heɓa cellal wawa judde balɗe kadi kala ko ɓoniɗa yaada e nder ɓandu ma taw ko mbiyata ko aɗa waɗa sentir peau ma en l'aise taw tampintama ɗum ɗon noon ko wasa ƴettude woni produit walla goɗɗum ɗum woni ko jiɗɗen wadde conseil sukaɓeɓe walla noon wadde conseil rewɓeɓe foof ko mbatten conseil rewɓeɓe kono woni ko mbatten conseil koye meɗen taw noon ko jiɗen ɗen koye men ko ɗum woni ko jiɗen ɗen bandiraɓeɓe tokoro en bandam konngol ma mbaydi garen udden yewtande ha saaha goɗɗo kono noon konngol mbaynigo tan so wona wiide mi weltima invitation kadi yewtere nde ko yewtere wonde fayida yewtere rewɓe kam so waɗama tan ko yimɓe foof naftorto ma debbo naftor hen ma gorko kadi naftor hen ɓaade ko debbo woni foof kadi machallah debbo africa tan mbe sikki haali haalaka ɗon foof ko heddi ko ko salminde tan yettude kadi jarnude ɓe ganduɗa ko ɓen gonno ɗo caggal men saabu so hunde feewi on ɗo fawi kadi ko noon kadi calminirtumi mi yetta kadi mi jarna kadi jaarigué bam liberté 3 sabu neɗɗo so ari sa dañani jaarigué moƴƴo tan te ladde weldatama wadde noon so tawi ladde weeli tan ko dañdema jaarigué moƴƴo tagui ɗum ɗon mi yettiɓe hen kamɓe jaarigué bam liberté 3 ha e jaarigué am gonɗo Grand Dakar kadi amama si e joom galle mum Fall so ko Allah machallah gonangal amen har mettani nde tawno machallah jaarigué moƴƴi ɓe joguiɓe ko heddi ko ko widemo tan Allah jarama e invitation Allah jarama a jarama Seydi Dia wadde en jettiɗon jaarigué ma kono noon annen a mettani wondude nde tawno ko gonga eɗen e galleji ɗi kono hande ko gonten entreprise uji ko ɓuuri hewde e nder heure uji par ñalawma pino guila subaka dawa entreprise wonno ɗon ha 16h 17h jippo faata galle muɗum mbo sikki ne jettoɗa galle ma taw 17h 18h sa fini janggo kadi dawata toon mbo sikki ko mbatta entreprise ko ɓuuri hewde ko mbatta e galle ma kono noon kala teskiraɗo en jikku muɗum moƴƴo tan kono woniri galle ni ko ɗum woni ko addete entreprise o annene ka miñiraɗo moƴƴo machallah kadi ka neɗɗo ganduɗo haaju muɗum ala hay probléme goto jiɗɗo yimɓe fof korsinɗo yimɓe fof wadde min gandi anna mettani wondude wadde jaarteɓe ɓe jarnama yallah juutno ko mabɓe ko min beltanimama tigui woni en bellama tigui kadi rendude ma nde ɗo yewtere hande kono eɗen gandi kadi ma wattu inchallah min gaddu ɗo toɓɓe goɗɗe ganduɗa eɗen gandi ma waw wadde hen développé jewtiden hen inchallah mbawno yewtude e rendu ngo enen no jooɗiɓe ɗo ɓe kala ko fewi e haala he ko Allah subahanahu wa taala ko ngakki fof ko enen wonani ko ɓuuren meɗen jogui en hande kaɓirɗe ko Abouba ene wonde Djiby Dieng to e montage o wonen hen toon ko Ali Samba Ndende Fall en jetti dendagal bandiraɓe wonɓe ɗo e leydi ndi surtout wonɓe diaspora ɓe ganduɗa yeɓoɓe piindi jagguɓe hen ha tiiɗi taw goppani ɓen bandiraɓe ɓe wadde abonné ɓe ɓeydo kadi wadde partagé kala mabɓe jeeɓo ɓe waɗa ɗum partagé e statut muɗum woni Lyon ɓe waɗa ɗum kadi partagé kala groupe aji woni ɗum tagata émission ngaji ɓuura yaji ɓurti hewde fiwuji soɓe jiiɗi wallude télé ɗe ɗum woni ballal mabɓe kono noon sponsor uji yo gar nde tawno en mbawa yaade gaga mabɓe kamɓe en mbawa yaade gaga meɗen en kewi wiide hakkude men mabɓe ko dundu reni mbarude reni dundu hay goto wawa yaade gaga goɗɗo ko feewe haala he foof Allah subahanahu wa taala ko ngakki fof ko enen ko wonano ko ɓuurani en jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓoltan duuma men Allah jarama jarama so ko ken na ari mon mon rewɓe Africa